Assalamu alaikum. Ablay. Amadou. C'est pas possible. C'est possible kay. Ko woni? Ablay ko battaro? Ko mbaɗami ɗo. Regarde-moi. No jiiruɗa kam. Ko mbatta ɗo an? Ɗo galle copine ma wonɗo? Copine ma? Ala fulla ala fayda. Yeten ha e nder lewru korka. Amadou an jikku ma o nanema ha joni. Yeten lewru korka. Aɗa yaha aɗa ƴeewoya copine. Non mais min mi waɗani ko ɗon gottoto. Min kay waɗande mi majjanima. A meeɗa horde. An mbaɗa kono kefere ni. Te pourtant yumma ko julɗi famma ko julɗi. Je te dis dégage. Ici, il n'y a pas de rentrée ici. Ala selli galle ko mbiya dégage ko mbattaɗo hono pattaɗo accu batta. Toi, maintenant ko man ko a majjanimi de. Tu me connais très bien. Non mais mi toñanima. Il n'y a pas de toñ kay. A toñi kam a tawi kaw e postam. Mi wima a natta. Mais an aɗa anndimi Ablay aɗa anndimi wona bandi mi wona gujo ko copine am ƴewani. Ka borjo mbiya wona bandi. Ok d'accord joni mi ñaguima lillahi wa rasul siballa woppa mi ndiya. Lillahi wa rasuli mo horata natta ɗo. Addina Ablay. Yow Ouais, dégage. Tu ne rentres pas ici. Tu me connais très bien. Ah Maya. On fiyam. Fatima. Aïssa. Kala borjo nga. Borjo aldama. Aɗa waɗa min Bandiji on se le connaît. C'est un bandia. Est-ce que andi o tato wiamo bandi? Très bien. So ko borjo. Non, ok. D'accord. Amadou. Non, laisse-moi. An natta ɗo. Amadou attu. Voleur. Min ya dejo hein. Que ça soit la dernière fois orona arano ada hada mo nadde do. Ko bandi? Anda ko bada. Sa hada mo nadde mawti ko ha mo ya. Ko bandi ko borjo. Ko ya hat place ma. Est-ce que nani de? Que ça soit la dernière fois amo ada hada mo nadde. Anon anda hore ma, il est temps que mi halday ma. Bimi ya hat place ma. Mais hala wadi mo eme. Yibuni. Yatan mbaɗa tande ene yumma wayi hewde barke ni ko ala moƴƴita so wona oɗo borojom o nde ɗo huywere Fatimata ne de ko defaw hande kanko dew mona wawa defde joni ala wawi hay min noon mi meeɗa hirtade no kirtorimi hande kay machallah ndefu ngu ne moƴƴi no fewi an wona ɓiyam o Ablay aɗa andi dibite gonɗo ɗo kay debbo biyeteɗo Diary o
jaari sabe wona ndeke ko tono woni ko ummi ɗo ko ndeke ko tono woni omo garde te o noddi kam téléphone wi kam ko tono woni kadi o neldi kam hunde wona woni joni alhamdulillah ɓaade ko toon woni kam haggillam deƴi o wi noon to woni ɗo kam hay tampere wotere ala ɗon omo e jaam omo ñaama omo haara kadi omo yoɓe jobdi makko nde foti yoɓede nde kadi on saha fof ni ene moññanamo hunde imi yo tinno hen tan ene moƴƴi yo tinno hen no moƴƴi anani de kanko to woni to machallah kadi o wi waaji o memanta ɗum leydi ene wonde yirdemo ko yiɗi fof ko ɗum woni ko on waɗata wonno aɗa andi kanko kadi ko neɗɗo jalniɗo on aɗa andi tan saɗa yaa assemblé hene ɗum hen ɓernde ma hen sahaji ne ɗuminen Ablaye heɓa sara makko tan ene jalnamo ne ɗum hankkadi taw ko sago makko yi tan Ablaye wona sara makko hankkadi ene jalnaɓe tan eɓe jala hankkadi kankone Ablaye kay hande alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi kay omo fewniti toon e galle he so haalde haala Allah min yekiya toon jimmo toon kay machallah sa yimo ni mbiɓe hayno wano ɗo ni gaɓɓule ɗe fof joni jalti ndeke nde komi mbiyata ko bone moƴƴani de ko jaam tan heeƴi neɗɗo Adja Fall komin noddirnomami noon ko jaam wona jaam Adja no dañi ko tourné hakkillam ko ganduɗa ko wonani kam bettere mawde e gurdam ay Adja ɓinguelam nana heɓori perdude feeram bono oɗo ɓiɗɗo gurdam fof e adunam koye mum bammi mi yiyani funnague mi yiyani hirnague so wona oɗo ɓiɗɗo Aïcha nana rewi oɗo suko gorko mi anda holi o mi anda famille mum mi anda ko liggi mi anda ko firti oɗo Amadou Diallo hanki ɗo darimi e balcon am jurnimi ha tawmo mo jippinamo e otom ay min oɗo ɓiɗɗo betti kam Adja so jungo leeli woto koyngal leer wallam sabi Allah an tan jakormi ɗo hol feere e holno mbaɗanmi hemi serndo oɗo ɓiɗɗo debbo e oɗo ɓiɗɗo gorko oɗo Amadou acci ɓiyam sengto ɗum harmina ɗum haɗa haram haade woto nawle ɓam jaldemi mbeɗa woni e ngo wuro o personnalité mo joguimi ngal teddungal e o hurum iwata jaari miñam personnalité ma teddungal ma e hurum ma wona Amadou ittata ɗum taw muɗo wuuri mi maya muɗana caggal ma ha to jiɗɗa fof aywan almami no mbatten oɗo Aïcha ko enen jibinimo wona kanko jibini en o jooɗoto e less koyɗe men aɗen ko jinmi andindema ndiyam meham dammata mais oɗo o tayani ko watta ko c'est à dire ko boyo koko liggimo an mais ɗum ɗo waɗani naturel jamma ñalowma subaka e kikiɗe mi haalninoma mbiɗa ala a yirini hoorema ma andu min mi haalata mere Amadou Diallo liggo ɓiyam ha boni min o kono noon so asi tan gubben enen to naataten ɗo to jaheten to ay yumum Amadou wawa yettade toon saka Amadou ceernajo goto nana aɗi kala ko waɗantuma yo taw ko jaam maw andu en gona morom makko ni jinmi ko téléphone amo mbaɗano mbaɗannoɗa ni lowama hawo heewa jooɗoɗa min woni koyɗe ma woni ɗemgal ma woni juuɗe ma min yahantuma so Allah jeeɗi mawo selmo sele wencet ha so yi Amadou o yiyata ko tekki makko walla ɗum ɗoji makko mboɗo wawi ko ɓuri ɗum a yejjiti kam wallahi mi yejjitani kono mami haalane noon Adja Fall kala tan ko ɗum namni min sallangare lamtoro mi yomma ha timmo gonga noon Amadou Diallo yo sengto ɓiyam e ni walla e na somi ittande fittando makko o serani hakkille makko maw ando wona bandi